Kono joɗɗe maɗo Basir. Basir. Kono waɗi? Hay foy. Ɗum o ñaama. Linda. Wima no an min. Kono ande gaynata. Mi ɗaɓɓitima. Fii ma waɗi sabu miɗo ƴettuno paykun gollo kun wakkili kun mi raɗike kun ka galle. Mi yiɗa ya amma pinan, ya jakinan, ya weminan. Mi torike ma, mi jeejima. Uttinan ɓernde nden. Hiɗa andi fewndo ɗo, ko an tun woni ko mi mari. Si a maapike, haray mi maapike. Hay mi yalti mi yehi ka biro an gollugol. Mi jooɗoto mi fuɗɗo golle an ɗe, mi andita tun fii ma ko yaltuɗa ka galle an kon mi maapo. Mi immo mi ronka gaynde golle an ɗe. Mi torike ma, mi jeejima. Wota aani nan antinan. Mi faalaya a yewtan kala ko faalaɗa e nder ngurdam maɗan, si tawi miɗo waawi mi waɗane. Kala ko faalaɗa yewtan, Linda. Mi faalaka ya a weemu, mi faalaka ya a suno. Mi faala ya yewtan kala ko faalaɗa. Andina lan ɗum ɗon. Mariama. Na. Andina nan landanoɗa lan Linda o yewte ko honɗum woni ko o faala. Mi wallitomo faale makko on hara o maapinaali. Oh, min ɗo, min e makko ɗo ala fus ko min yewti toon Fuuta. Min yewtal toon hay fus, o wi toon koye gacce itti men, itti mo toon, addi mo ɗo. Donc, haɓɓo mi lanndo. Linda, ko honɗum faalɗa? Wolnami ko faalɗa kon jooni. Papa. Min ko mi faala. Ko yo wallu Bachir o heɓa golle. Okkol lan on ɗon kadi o jomma an, ko on ɗon mi faala. O ɗum ɗon ko sama. Min gon mi ƴettata, mi tawaka, mi tawtaka. Ɗum noon ko teddungal. Mariama. Tagorani. Mariama. Noto, Mariama. Koto ko mi tawra leynan e ben am, mi ƴettata ko ma ɗon. Min noon, si a nani laɓi hino weli, ki lesata falawal makki on. On pellet. Ko goɗɗo immanto bimbi sulmo, ko ittugol joode wona ɓeydugol ngari. Haray mi torike ma, mi jeejima, cippin ɓernde ma nden, wa'awa min miɗo muññi. Na min heɓi mo. Miɗo muññi, muñño. Si deƴƴere tiiɗi, anndu jaaba kan no arde. Mi jaaboto Linda ko yewti en kon. Kono wona hannde. A nani ko mi yewtuma kon? Awa, ko. Nanta mo nan Linda. Waɗa e faale ma, nanta mo nan. Nanta mo. Mi yiɗa ya mono. Ha? Voilà. Ah, yo. Adana lan ɗon ndiyam mi yara. To ɗon da. Ramata. Ramata. Ramata, a nani lan? Ramata. Ɗo ko mbo waɗuma ɗum. Ko yimɓe ɓen hannde o yurmetaake. Ko waɗi o boobo sifa ɗum. Herale mi waɗa goɗɗo ko boni. Honno faami? Ndiyan, ndiyan. Ceerno en. Ceerno en alaa nder ga? No. Addanee lan ndiyan boobo on yara. Honɗum? Ndiyan. Ah, awa. On ɗo yehi jooɗii ka suudu. On duwaaka fottitaade ɗo hay seeɗa. Ah, min kadi la gollide. Kono mi jonnirta mo kuyer alaa. Ye addoyon kuyer. O waawataa yarde ni kuyer alaa. On to o wayno kuyer. Ene, on anndaa ka kuyerji ɗi waaltoo ɗon? On anndaa nder suudu ndun? Ko keeri njanen mi yii. Kuyer wo kuyer. Addane lan kuyer. Ah. On duwaaka lan pottitaade ɗo goy, ɓar sono kala are mo ƴanti goɗɗum ko faala. He, fana hewti goy. Min na ɗon juulata. Min kadi mi juulay. So on juuli, aron joɗɗo, min kadi mi yaha mi juula. Ko noon duwaɗen waɗirde. Na yo joɗɗon ka nder suudu ton tun fanko. Yari. Nanndi. Ay, ndiyan ɗan kala han woni e yarirde. Hayo, nangi hunduko. Nanga mo hunduko waɗa honno. Ɗon susi ɗon fof no muusude mo. He. Allahu akbar. Waɗanɗo lan o ɗum ɗo. On tigi hendike lan. On tigi hendi lan. Ha booba he, he. Kono wonno ɓari o jonnama. Ene. Ko ɗum wonɗon jalde? Oh, oh, Ko waɗu kollum kun ka gita makko jalon. Ah, mi layaade juulugol. Mo balɗe mum woni yeeso o maayata. Eyo, min miɗo anndi mo faalɗon o yo wuuru. Min kadi noon ɓe am ɓen wuuray si Allah jaɓi. Maayata. Sago mo hara o yino aduna. Yar nene, yar, yar seeɗa. Yar. Ramata nene, sa ñaamaali goɗɗum ko honno darorta? Hi? Aa, ni ni lan. Kono mi jonni Allah. Ceerno en! Namu. Ara ne ɗo pooti o naɓon ka nder suudu. Namu. Min yo aran pooti on natton ka hoore loonde. Ɓana on e pooti ndu jotto ka leydi ɗo. Ah, kono fana hewti koy. Fana hewti, are naɓano lan ɗum ɗo. Na enen fof ni juurdude. Hi? Ko en lontondir. Eyo, ko en lontondir de. Min tumi gaynata ɗum ɗo, ɗum ɗo fof. Aha. Jaɓe ɗo. Eyi. Naɓe to. Hara noon ɗan ndiyan on, o wattitaali ka nder loonde de kisa. On waɗay ɗum noon ka nder siyon. Joɗɗino pooti on ka hoore loonde. Kisa. He, kere ko ɗum tun goy. Han, Awa nani, nani ko ceerno en ngerata, hay a naɓɓoyaali leɗɗe. Leɗɗe ɗen teenaaka ko oya defere. Takoy mi fanku. Ko hoccitoyaaki leɗɗe inno lanni. Ko honɗum defirte ko o ñaamata kon?